caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alaihi wasallam yettude nene baba yettude halifaɓe diine kamɓe halifaɓe aada yettude yeɓenkoɓe Piindi TV tawateɓe nder e juunde baba adama kala tawateɓe nder e bowol leydi kala Sénégal min calminima min jeerima yettude Allah no feewi e jottaɗo e oɗo subaka hokkuden cellal e coftal e oɗon sembe ganda tigui jottaɗo ɗo won ɗon addande ɗon holko sifa e kele gadane jayde leydi Sénégal no kewnon heɓirɗum Aissata Ndiaye wondude tigui Bamoun Moussa Nia hande noon ɓinguela marani omo selli omoni jaam ma on jittumu ɗo ko ɓooyata ene wayno noon en garat e on daka mo Medina Gounass yettude Allah e julde rasulu sallallahu alaihi wasallam nden jonde aliyanko nde joɗima balɗe sappo yiyaka tana yiyaka caɗele duwawo heɓama no hannirta ni wirdama ñagama Allah moƴƴereji fa tabarakallah jomiraɗo jaɓat nde wonnon ko pibletiɗɗe nde wonnon ko ɓarade ɓaggade to tiiɗi woni toon sikki ala ko dewal Allah labtugal ceer dewal Allah ngal jilɓani yettude Allah daka sa hima e oɗo subaka dakamo Medina Gounass duwame oɗo subaka ñagade jomiraɗo subhanahu wa taala kala ko wawno duwede toon kala ko wawno waɗede hen yo Allah jaab kala ko wawno torede toon gueno yo jaab eɗen ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala yo hokku en fartange tawede daka mo wuuri fa tabarakallah yanoɓe hikka ɓe haajuji ɓeɓe nawno toon ɗiɗon haajuji yo Allah humtande yo Allah humtanɓe ɗiɗon haajuji ɓe Allah hokkano yadɓe yinnoɓe yadɓe yo Allah hokkuɓe noɓe jaari ganda koye duuɓi paaɗi fa tabarakallah yanoɓe nawri ganda ko caɗele yo Allah humtanɓe ɗiɗon haajuji kala haaju humtana hayɓe jahani haajuji mumen duwaw rono yo won duwaw kuftidinɗo yaaɓe eɓe jahani kala ndenda ɗum fa tabarakallah en mbi daha sahima enen mbiya ceerno Amadou Tidiane mo Medina Gounass yo Allah juutnu gurdam makko ya barke salatul fatiha hawwa ganda ko 12 en eɗen mbawa yidemo e dakaji goɗɗi eɗen mbawi yidemo e kitali goɗɗe fa tabarakallah Allah no wawi ɗum yo jomiraɗo waɗanen ɗum fa tabarakallah en calmini en juurima ɓesgu Medina Gounass ɓesgu Kolda ɓesgu gonɗa ko Fouta ɓesgu Sénégal kala e kuuɓal ɓen kala ummiɓe sous région Mali Mauritanie Guinée ganda ko Gambie kamɓe kala arnoɓe oɗon Dakar eɗen mbiya yo Allah hokku teɗo sam wuuri Allah hokken ganda ko duwa ton ko Allah jaabo en jaadima ɓesgu Medina Gounass nde wonno on bismima on jippini on ñammini on jarni oɗon gadduno bon voilà ko ni tan kala hitade ko bismade julɓe noddu julɓe yo ngar kawre hen ko dental alliyankewal eɗen mbiya la plus grande événement religieuse wona ɗum ko kadi en jahatto to Tiwawon 92e ziara annuel mo Tiwawon ene wayno noon yuɓɓiɗama no hanniri ni hoore lendi no yuɓɓiri koyɗe makko pele makko ganda ko jokkere ndam to Medina Gounass ko noon tigui yuɓɓiniri pele makko jokkere ndam to ganda ko Tiwawon en jetti en jaarima en mbi ko duwaw duwoteɗo yo Allah jaabo ɗum fa tabarakallah en jiiɓo en ko gummiɗen e appel layen en jasan joni en paye Medina Gounass en paye ganduɗa ko Tiwawon fa tabarakallah ko yettude Allah kono ko joni kadi natten lewru ganduɗa ko ɓurdu hormi en du ganduɗa kadi ko sawru Ramadan fa tabarakallah yettude Allah e julde rasul sallallahu alaihi wasallam kono ɗum ko e kele gaɗen jeyde leydi Sénégal e oɗo subaka ene wayno ganduɗa ko oɗon fonno dawrugol ɓe goppani ɗum caggal kono kadi ganduɗa ko ɗum ko wiyete fandu almudu ɗum tigi woni ko tawate hen jayde l'observateur oɗo subaka futur média ɓe gatti ganduɗa ko ɗiɗon konuji ɗi ganduɗa kay ko kaɗon landa APR e Benno Bokk Yakar ganduɗa kay ko taftade ɗum ene wayno caggal ɗe nuuli ɗiɗon mission de commande ɓeɗon kala ganduɗa ko 46 département ji leydi Sénégal gam de jaaha jilliyo jodde e ɓeɗon tigui garta gam kayya ɓe keɓno ɗiɗon sumgoji législative ene wayno hoore leydi ndi o nuulino 49 e o nuulino ko ganduɗa kay ko yimɓe makko e nder 46 département leydi Sénégal ngal kañumen kala mbawa yewtide mumen beele de ko hebnoɓe ɗiɗon sungoji local wasa tigui hebtude ɓe sungoji législative ene wawi noon teskama caɗele to Touba kamen Mbacké ɗum ko caggal gaz lacrymogène e gueɗe baɗe noon kono kay to Kédougou kamen Tambacounda holliti yimɓe makko kala yo ndew caggal Sidiki Kaba ɗin ko kongue hoore lendi président Macky Sall e nder ndeɗon jande l'observateur ɓe garti e sankare on ganduɗa ko jayniyanke mo RFM wiyete ko Ndatte Diop mo ganduɗa tigui ruttimi jomum ñalawma hanki o kono kay ɓe ɓayyini ganduɗa kay ko on mbatake hoore lendi fadi duwawa faade makko kanko ɗon Ndatte Diop kono koye faade e groupe futur média kala e nder ndeɗon ustare jayde les échos oɗo subaka e oɗon fanno coftal ɓalle ɓe jumpi hen no hannirni ɗo to heddi jonte ɗiɗi oɗon combat mo ganduɗa kayne sabba hakkude B52 bombardier kame Eumeu Sène ene wayno kañumen mbi ko combat gulɗo jaw fota wonde goto mabɓe foof sappima no hannirni bombardier wi ko ganduɗa que je ne l'attendrai pas o fadata ha Eumeu Sène ara so arbitre wutti ko janoyo mum kala ko heeɓi o ƴetta Eumeu Sène noon kañum ne waɗi républicain o wi ko c'est dans ce combat que Bombardier goûtera au véritable Eumeu Sène o wi koye nder oɗo combat Bombardier andata hol gonɗo Eumeu Sène hol gonɗo tigui Eumeu Sène revanche ou confirmation ɗum noon natti ɓoyde kanen tawi nder hello jetta ndeɗon jayde les échos jayde ndeɗon tigui atti koye ɗiɗon sumgoji législative 31 juillet 2022 ene wayno noon ɓe mbi ko Macky bani toute liste parallèle ɗiɗon liste ji cewdiɗi ene wayno hoore leydi président Macky Sall yadani hen no hannit ni on patron mo alliance pour la république atti tigui ɗiɗon responsable
bawɗi makko to Kédougou ko Kaolack Tambacounda kamɓe kala wasiyadeɓe ganduɗa ko serdade ala e ngol lawol kane tawi nder hello nebo nden jayde les échos quotidien le quotidien Madiambal Diagne ari koye natal on wiyeteɗo Mbaye Ndiaye ɗiɗon sungoji législative o wi qu'il n'y aura pas de liste parallèle liste cawdiɗo wodata tigui ene wayno de Benno Bokk Yakar kañumen tigui jadata e lefol gotol jadata koye neɗɗo goto ndewa caggal neɗɗo goto no hannit ni wasa wasde listeji goɗɗi Benno Bokk Yakar onon marron vert marron beige ko kañum tigui ganda ko tijja ko caggal ɗum noon ɓe gatti ganduɗa ko yiye ko ala haali ganduɗa ko ɓe rewɓe dilloɓe e fannu ganduɗa ko liɗɗi jorɗi ko wayno keccaka buna e gueɗe e baɗe noon ene wayno noon ɓeɗo rewɓe dilloɓe oɗon fannu ene kari hen karallagal tintugal kono kay e liggade hen no hanni ni yidde wurnude ɓesgol mumen kono de hay ballal gotal woni ngal ɓe keɓani kan woni ko dilli ɓeɗon jeynankoɓe Madiambal Diagne hello mabɓe jeenayo vox populi oɗo subaka arti koye ɗiɗon ganduɗa kay koye gongaji ɗi ganduɗa kay suuti ɗum mbaalo Dia Thiam hoorejo ganduɗa kay nguɗon gom mbiyeten ko Assas e on secrétaire général mo Soutsas ɓen liggotoɓe e nder ganduɗa ko cella leydi Sénégal santé action sociale kaymene de ganduɗa kay ko natti welede kaɗon gonko mumen e alhaali tigui ɗeɗon jomɗele ɗeɓe joɓete kala e lewru ene wayno nde ko hunde famdude no hannirte oɗon gorko noon waɗi jonde jonde hay jaynankoɓe vox populi o artene mbadi kuupti dindi kona ɗum ko Françoise Hélène Gueye natal makko tawte nder hello tatabo ndeɗon jayde vox pop o arti ko ɗiɗon kongi Ousmane Sonko ɗi ganduɗa kay waɗino jonde kudiral jaynankoɓe sudde kongi alhaali makko Adji Sarr ene wayno Sonko wino ganduɗa ko ɓesgu Adji Sarr walla mbiɗa jinna mum yo mbattu haqqille no hannir ni sowona ɗum de Adji Sarr ganduɗa kay ko o laamu ngu woni ko fewjat ɗum gam kay yoɓade fittade mum koto de wiide Françoise Hélène Gueye Ousmane Sonko ko kañum tigui woni meratoɗo yoɓade fittadu Adji Sarr kowona ɗum ko ala haali grande mosquée mo Tivaouane joɓingol oɗon ziara annuel walla mbiyen ziara général 92e édition ene wayno hoore lendi waɗi toon pele jokkere e ndam kono kay wuti enveloppe mo 1 milliard gam kay jokkitgol oɗon juma mo Tivaouane le soleil guindir nde atti koye oɗon ganduɗa kay gustogol ganduɗa kay ko neɗon jangde leydi Sénégal kono kay e ɓeɗon jangguinoɓe karallagal e katantagal ngal joguino hanki walla ko teskono hanki jangde Sénégal ko ɗum de woni ko usti walla mbiɗa yatiri caggal baisse du niveau chez les enseignants ene wayno holko sababuji ɗi holko saabi ɗum noon ɓen ɓe ganduɗa ko humpitiɓe parents d'élèves en ko wayno jangguinoɓe kañumen kala ganduɗa ko kungu men tawi nder sappo e ɗiɗi ha sappo e tato ndeɗon jayde le soleil ko ɗum de woni ko tawte ɗon caggal kan kamɓe jaynenkoɓe guindirde ɓe duwnima presse sénégalaise ha tenti tigui oɗon presse culturelle jaynenkoɓe finan tawa e ndeɗon ustare mo ganduɗa tigui oɗon gorko Ndatte Diop mo ganduɗa kay kañum yalti aduna kikiɗe hanki o tigui ganduɗa ko gorko dernoɗo lang gam kay on finan tawa leydi Sénégal ministre Abdoulaye Diop kañum ne de atti e ba ganduɗa ko leydi Sénégal e on gorko mo waasi d'une voix imposante et respectée kanko woni Ndatte Diop ala haali jullu hoore lendi to Dakar mo Médina Gounass ɓe mbi ko prières et témoignages d'admiration 92e ziar général mo Tivaouane kamɓe kala jaynenkoɓe le soleil ɓe gatti hen enquête ɗo subaka atti koye caɗele oɗon guerto to Ukraine e nder Afrique holko jogori jibinanden kono kay hol caɗele ɗe ganduɗa ko jogori jibinande duude Afrique on hoorejo leydi France Emmanuel Macron suuti hen kongi e wiide tigui ganduɗa ko heege duuminde walla mbiyen heege sattude jogori wonande duunde Afrique Macron wi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi walla lebbi sappo e jeetati ma heege teske e nder Europe walla e nder Afrique wi ko l'Afrique et l'Europe seront très profondément déstabilisés sur le plan alimentaire alhaali beele e ganduɗa kay aliment de base mo ganduɗa kay ko 35 kala temedere jeɗɗa on population mondiale en hutoro ɗum no hannirta ni ene wayno leydi Sénégal hebbinima ɗum no hannirta ni wiide jaynenkoɓe enquête on campagne agricole tawetenoɗo e milliard uji sappo hande wattama capanɗe jeeɗiɗi milliard coppere CFA foof de gam heɓanade oɗon guerre mo Ukraine wasa tigui ganduɗa kay ko wadde kayambere e leydi Sénégal kono kay e wadde ganduɗa ko diversification ganduɗa ko feccade e ndiɗon ndemanteri ko wayno ñebbe e gueɗe baɗe noon beele de leydi Sénégal wawa tigui wurde e ɗum ko remata taw kay yani caɗele on guerre no hannirta ni alhaali ganduɗa tigui oɗon guerre walla mbiyen on garɓe gara kun laamu leydi Sénégal walla mbiyen dardiɓe laamu ngu e ɓeɗon ɓe ganduɗa kay ko rebelaɓe tofte Casamance ɓe mbi ko des tirs à l'arme lourde en Casamance e nder oɗon diwan mabɓe banggue rewo ene wayno noon l'armée sénégalaise waɗi toon déployé force mum gam kay ittude oɗon nord Sindia to ganduɗa tawete ko rebelaji ene wayno fuɗɗitima ɗiɗon combaji hakkude mabɓe mouvement des forces démocratiques de la Casamance MFDC gardugol Salif Sadio
jande las e do subaka article odon nyawbe mo kolliti e yobo pitali kewdi kono ko nyaw a mettudo safrude no handi ni zoom sur une tieuse silencieuse on woni insuffisance rénale odon gandi ganda kay ko hayso tawi Sénégal ne sembi wona ha woro ngam kay safrude odon nyaw wiite do insuffisance rénale professeur Abdou Nia o wi ko ganda ko kala hitande ujunere ha ujunnaji didi inama ade ene testé wondude odon rafi taw kanyumen kala ngarte mabbe ko odon na phase wiite stade terminal ganda kay do jomum wawa safrede sella do kay jomum wawa dandede insuffisance rénale chronique ko dum de woni ko teska ganda kay jomum so ngari tan ko bonanno boni hangadi ne ena wayno les confessions bouleversantes Alioune Badara mo ganda ko Diop zone dialyse mo centre Saliou Fallo Marte hen ganda kay holno be gurdi e be don nyawbe odon nyaw e be don tigi adrebe gonde odon nyaw ko nyaw junuinido ko nyaw kulbinido kono kadi ko nyaw baro sabuti nyaw mo ganda so tawi miskinaramu dum hankadi ne ko bonno boni dum woni ko tawte nder helle jogomo jeedi nde don jayne ganda kay ko lasa tiagal kambe ngari odon ex directeur général mo der développement entrepreneuriat rapide o wite ko Pape Amadou Sara tiagal dino kongidi o halno haw ganda ko wita e gardigu der ena wayno odon gorko yubini pele jokere ndam to ganda ko Daka mo Medina Gounas ko ton dew hebi fattange ganda ko jaggude wirdu Tijana dum ne tawi nder helle didamo de don jayde las tiagal kan base rebel mo MFDC tawtede e Nord Sindia ena wayno armée sénégalaise ganda kay ko ben kunin ko men jihiron ngam kay waddo e mabbe ngarbe ngara bonnude odon base yantude ganda kay ya wadde ngarbe ngara e Salif Sadio dum won ko tawte nder jayde las jayde libération no kewden wiide sona scandale tan ko révélation scandale kulbinido wari toto Kédougou en wayno ko bébé lasana cuhlel ngel ganda ko duubi jeedidi lebbi jeedidi yarata jafdon ko kangel tawa e nder suudu ganda kay ko ngel wujja walla ben ngel nanna cukkire walla ngel nawa no mbawden faminir bantabe en wayno dum non wari ko nder wuro wiite go nyeme ninke en tawi nder diwan mo Kédougou wasana taw biidu pulle nande gon wuro ko nder godon wuro tiginde yummiraado yalti sanga waktuji nogasi go yaade bidik so de ngelon cuulel kuusuji e ganda ko nyaami ko wayno ganda ko kosam en wayno ndew arti e nder galle nattude mo tawi cuulel nawama nder suudu ndo oppuno dum ene wayno ton tigo natti yidi ngel don cuulel walla biyen o yaani ngel don cuulel don tigi ngel faljirimo woni non ganda kay ko cadele walla biyen ganda kay ko yurmene no feyi ko hunde yurmeni nder odon ganda kay ngodon wuro tawte ngo der diwan mo Kédougou ha joni non ebene jilaw dum wonno ko nyane gila sappo marsa nyane nyalawma ganda kay jamma alkamis dum non wadi nder godon wuro ganda tigi wiite ngo nyeme ninke to Kédougou ngel cukrel don nanda cukkiri kono ko wana dum ko e nder wuro wiite ngo maro ene tawi nder diwan mo Linguère ko musiba wadi tono suho ganda ko gorko biitedo Aliou Ka mo jaro lebbi duubi sappo e tati 13 ans ngel yarata ene wayno caggal ngel o wujji ganda kay dum ko wiite beydidi ko dum non de sadi fiya piggal musgal ko don de ganda ko Aliou cuulen ngel duubi sappo e tati ko don de ngel yaltiri aduna dum ne tawi nder helo tatamo den jayde libération stade coftal ballino e sadja heewiri ko kayre tigi udda damal odo altine tigi sappo e didi lewru sappo e nayi lewru mars ko kayre tigi uddata damal Sadio Mané ganda ko gorko mo Bambali le champion d'Afrique le dossard 10 de l'épopée 2022 le dossard 10 des Reds Liverpool o arti tigi holno be gurno odon coupe d'Afrique des nations kono kay odon penalty mo tirano wonda kay ha joni besgol leydi Sénégal sene yaba mo sikkara comme non ko hande Sénégal fettara odon final victoire ganda kay ko contre l'Égypte la finale kono kay e odon ganda kay ndudon lewru ndube nguri kaya mbeya cadele ganda tigi to leydi Cameroun Sadio Mané artinen no hande ni e wiide makko yummo ko noddimo e nder ganda kay odon final wimo Sadio ganda kay e nder odon coupe d'Afrique des nations pama kiloji jeedidi ganda ko gusteyam sababu tigi ganda ko yummo no wayi biddo ganda kay ko yidde Sadio Mané yo naw odon coupe e gede baat non haqille o wi e yidan dewen didon coupeeri fof non ganda ni tawi nder helo jeegom nder don jayde ganda ko stade tagal dum e ngari e natal makko do Saveiro Cristiano Ronaldo le produit portugais ya gorko mo Ilmadar ene wonno be ngarte makko no hanni awdon triplé mo wari to Old Trafford potal mabbe hakkunde Tottenham Hotspur ene woni Cristiano Ronaldo wari ko triplé 3 bi ganda ko dum tigi woni ko marki be bi ko Cristiano Ronaldo signe un nouveau record 807 bi mo ganda ko en match officiel hay gor meda waddum e der windande walla ben kila aduna dita hay gor meda waddum il est le premier kanko ganda ko Cristiano Ronaldo dum woni ko tawte der jayndi stade dum woni ko sifa kelle gadane didon jayndi leydi Sénégal di gaddunde no do subaka na ganda ko uddide hello wongo e bore hesere ene way non ganda ko no pulaar wiyata wulango jamma woppitaake goto ben be ganda ko étudiant ji département de Kanel c'est des cas be do ganda ko tawetebe to dudal jaabi hartirti ngal Gaston Berger Saint-Louis ene wayno habene kaya mbeya buri hande hitande abi jidi yidi les autorités wala bien ardibe
ganda ko fuurankoɓe tawteɓe nder laamu leydi Sénégal yo ngar ñawdinaɓe ɗen caɗele maɓɓe sabu hande wona ñamdu wona yardu wona to ɓe ngoni ala fof ganda kay ko timmiriɓe nde wonnoon so tawi neɗɗo ne jangga les conditions ne sont pas réunies ko caɗele tigui ganda ko heɓata walla mbiyen wawa tigui yettinde ndeɗon jangde toyi ɗum ɗo yettinde eɗen ganda ko mbaɗa cri de cœur en keeɓi kongi mabɓe ko hunde yurminide no fewi no fewi no fewi no fewi sabu ganda ko mo ala wawana mo ala mais oɗon message hono fof ɓiɓɓe fulɓe hayko wona autorité ji tade ɓe noddi autorité ɓe wi ɓe gummima Saint Louis arde ɗo e Dakar yidde fottidde ɓeɗon yewtidde moon hollude ɗumen goƴaji mabɓe kono ha joni jani e gardogol Ibrahima Gakou gorko mo ndendori en kettoroɓe kamɓe étudiant Saint Louis étudiant Kanel naɓe tawteɓe toto Saint Louis. Voilà, si nous sommes là aujourd'hui, c'est pour appeler au secours. Au secours, nous sommes les futurs, oui, nous le savons déjà. Comme nous sommes les futurs pays au Hormou, Sahanon Matam, voilà Kanel plus particulièrement. Amindo, il y a plus de 150 étudiants. Amindo, Haidar Mingala, Awawido, Handik Odo, appartement, département Kanel. Te Machallah, il y a une fois immuron. Te Rengandi aussi, que oui, à futur comme, que one behind the Bible, le futur, on le futur, on le modèle. Tampere heewi caɗele ɗe ne keewi te on mbi ko minen goni ɓiɓɓe moɗon ko minen gokku ɗon responsabilité yomin janggo yomin change ko woni ɗo ko donc on ballat min e situation ngaji mbaɗiɗo amélioré min mbawa wallude on neɗɗo wawa wiide ala to gonɗa aɗa parat wiyede janggoya sa woƴama min to jogomi waloji wona no mbaɗiromi révisé ɓuural wonde priorité ma donc tampere wonde ɗo nde ko onon mbawi yaltinde min hen par ce que onon keedi e yaltinde min hen wonɓe Allah hokki taw wona mairie taw wona ministre taw wona haydara oɗon jogui droit wallude min par ce que ko ɓiɓɓe moɗon wonɓe Allah hokki aussi kon maire uji kon ministre uji kon gouverneur uji onon aussi oɗon jogui droit wallude min voilà tene son cohli min à tout moment so noddimi min nototoɗo donc minen somin cohli on oɗon poti notade min assalamu aleykum minen coordination de département de Kanel minen goni ɗo en e inde étudiant ji Saint Louis hamin ɗo hamin tampi hamin keeɗi hamin ɗomni hamin jurmini en tout cas minen min ñaagui moon min mbaɗi communiqué min kaali min goynima min mbaɗi hunde fof min donki minen min gari ɗo ko gila rawan hay majjude min majji tellement ɗo min ngala ɗo jinnaɓe min ngala ɗo haydara so woni ɗo en gandanɗa université o ha ville minen min mbiyata ko ville ko kilométre uji wona a ala ɗo to jippiɗa ɗo wona Dakar de ɗo ko Saint Louis wona neɗɗo fof jogi ɗo mo jiiɗi non so tawi aɗa yiilo ɗo mo jiiɗuɗa ma yiilo ha tampa yitta ɗo wona Dakar mama ala ɗo nena ala ɗo hamin ɗo hamin jurmini min ñaagi moon ballal guila ɓooye min donki min kaali min bindi min jewɗi min jeehi ɗo ha Dakar oɗon cali wadde min recevoir ɗo rawane ɗo ɓe jeehi ha to en hay journée hay nuit amen d' intégration min nokki dañi hayno min mbaɗiri ɗum mi hersine Kanel min de mbaɗa hersa wiide min guel ɗo ko Kanel jeeyami par ce que ala no mi wullittirani élection ala tomi yahani ala komi hanani mais hay batte min jeyani balle min hamin jurmini balle min son cohli min minen aussi koɓe mbi ko min balla moon mais wona minen hamin cohla on min jeeha on kono on son cohli min onon keeɓa min wona noon aduna ko ballodira on ballani min de on ballani min te min ñaagi on onon foof yon ballu min on jarama ko noon tigui eɗen kala jiiri ganda ko nande ɗiɗo kongi wadde mbiyen wuulago jamma wuppitake goto bawɗo wadde ganda ko passé oɗo message ha yetto tigui ɗiɗon autorité ji yoɓe balluɓe no hanniri ni ndewa noon kamɓe goni futur kamɓe goni janggo kamɓe goni joktoroɓe Fouta kamɓe kadi gonde ganda ko yakare Fouta janggo yiɗɓe janggude kono dañani noon jangguiri saabu ganda ko ɗum ɗo sene jokki tan gote mabɓe fof ma wat découragé walla gote mabɓe fof hayso yiiɗa ma rewruɗo noon poɗɗen jangde wadde mbiyen en baggini ɗiɗo kongi oɗon diaspora kala en baggini ɗiɗon kongi ɓeɗon autorité kala yoɓe garɓe paabo ɓeɗo sukaɓe ganda ko ɓiɓɓe mabɓe gon noon ko wajiram mabɓe ko miñiram mabɓe gon toon ɓe balla ɗumen no hannirta ni nde won noon ko kañumen tigui caabi haaɓe gona toon ko ganda ko yidde Fouta walla men janggo e jaam ɓamtude Sénégal ko saabi tigui gon noon enen ɗiɗon kongi wadde men yo Allah wallu fa tabarakallah kamɓe tigui tawateɓe toon hade men gasnude ganda ko nguɗuɗo men janeji ñalawma tawti bandum hande woni ganda ko 14 lewru mars 2022 ene wayno ganda ko dimanche 14 lewru mars 2021 ko nden tigui Sénégal yarano on chanteur parolier bamum ganda ko Wally Balago Seck woni coon ganda ko yimi yimɓe ganda ko kiɗima walla mbiyen yimɓe ɓen kutorima yogue ganda ko binɗande makko e jime makko o suɗɗimo lebbi leydi kono leydi kadi suɗɗimo lebbi teddugal eɗen ñaago toon to woni to yo Allah yurmomo yafomo yaako laaɗo jibina altine eɗen ñaago te ganda ko bandiraɓe mayɓe julɓe kala nde Allah yurmotoɓe yafoɓe en dooli momo kanko coon Balago Seck en neldimo duwaw kadi ganda ko wona anniversaire jomum tan nde yetno aduna nde ganda kadi yimde son yum walla gueɗe ba noon mais siko ganda holko ɓuuri jojjude fati gotol e l'ikhlas bon voilà neldude jomum sappo e ɗiɗi sappo e goho ganda kadi ɗum noon jeeya ko ɓamtat ɗum kono kadi ɓamtuma annene fata
tabarakallah nde wonnon no neldirta mayɗo duwa o ni way comme no nelda neɗɗo kalis ni no oɗon belamma walla mbiyan no hutirto ɗum ni ko ɗon tigi wayre oɗon beltuɗa ɗum en calmini ɓe en juuriɓe ɓen kala yiiɓi en koɓe men en jejjittaɓe ganduɗa kay tawteɓe nder e bawol leydi kala ko wayno nenam mi duwoni mom mi ñagon mom Allah moƴƴere moɗen kadi mono duwno fa tabarakallah nenam mama kadi jeeto gueyi yaya fa tabarakallah en duwoni momo en ñaguir mom duwa moye munen mairie men gallo foof mboƴen min salminiɓe fa tabarakallah en ñaguima Allah moƴƴere e cellal duumigal e nder windande kala kono kadi faade mabɓe kamɓene kadi darniɓe lang ngal ɗemgal Pulaar musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe aya habrude Piindi TV ko ɗum no tigi wonno komin gaddannono ɗo subaka yo Allah hokku en yiide subaka fa tabarakallah Allah jarama on jarama to karallagal to ko comban wonno ɗo e haalirde ko Moussa Dia